yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama on jettama salminago neydi e salminago teddugal en gartiɗo e yewtere men gande men fina tawa gande de tawɗen mamiraɓe men ɓen tawi mamumen woni mabɓe ɓe ganduɗa gollima hen golle jodde baɗɗe fayida ɓe jeehi yo Allah yumoɓe yafoɓe hanaɓe aljanna won mawɓe heddiɓe ene jaggi gandal ngal woppani yo Allah wat duusugo juuta eɗen dono kadi sukaɓe jaɓɓe janggude gonde e mawɓe ɓe gam salade ngal ɗo gandal majja eɗen joddiɗo e dendi men ceerno Sy mo diwan Sébi ganda toon no feewi ganda ɗo e Sénégal anda caggal Sénégal ko addi foof dendi calmina bandiraɓe kadi min mbayino yidemo ɗo holto gonnoɗa alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala dendagal yiɓi en koɓe Pindi TV on calminama on juurama on beltanama goto mon foof salminama inde mum e yettode mum he en calmina ceerno Diop he en calmina caméraman men o he en ñaago kala ka haalaɗo yallah yo taw ko nafoore wonata he en ñaago kala ka haalaɗo kadi yallah wattu ɗum wat mukko ko lorata jeehi mawlana rasulullah sallallahu alaihi wasallam he en juuro foof en kadi e mawlude o mo jaltuɗen he en ñaago kala ka ñaaga hen yallah yo ɗum won ɓeydare e aduna wona ɓeydare e leydi men wona ɓeydare kadi e pulago amin amin noon dendi hande ka cisi kono ɗo wutte kam hande ko wutte pattolomo e sawru ndu e laafaka ne yaadi a jarama ka moƴƴo bandiraɓe sela musidɓe tedduɓe natirde gandal ngal ceerno Sy hande jiɗen haalde ko gandal men lekɗe e condi piɓi e ɓulli ko fina tawa o bandiraɓe ne jewni ɗum wonko puɗɗiɗen wadde hen toon tawi ko galle ma min jaano woodi ko kalɗa hen woodi ko heddi wawa hejjude émission goto hande o somin namdimama holko woni tigui rigui gandal lekki walla gandal condi holko jaboɗa bandiraɓe haade men nadde e mundi namde ɗe alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah e kay ceerno Diop mi weltanimama e ngar ɗon lamɗal de wondo gueɗɗe koko heewi koko yaaji ɗum sifori kono geej noon kala jahowo toon ɓe hen ko ɗaɓɓoyde liƴƴe nawataɓe ɓe hen ko ɗaɓɓoyde kanŋe nawataɓe no waɗi hen hay ɗaɓɓoyde goɗɗum nawataɓe pétrole en ko wayi noon leɗɗe ko noon ɗum wayi kono alhamdulillah si tawi en garti e banggal leɗɗe tabarakallahu ko hen mawnuɗen ko hen ciftorɗen ɗum wona ko membotoɗen hono mbatten ha lekki nafa neɗɗo ɗum wona ko membotoɗen koko tarbini ɗen kadi koko tawɗen jiknaɓe heɓe ɗum gollira mawɓe gandanoɓe e nder leydi gandaɓe kadi e caggal leydi no waɗi hen ɓe ganduɗa so inɗi mumen innama tan anduɓe heɓe gandi ɓen ko ɗum mawɓe ɓe gandanɗani ko mawɓe gandunoɓe leɗɗe so en garti kadi e banggal ko mbiɗa ko ceefi goto foof hina andi cefol tawi ko moƴƴol ngol ko ɗum ko gandanɗani ko koko ɓooyi hina hen waɗi ko gandanɗani ko mawɓe ko goɗɗum yo antaɓe ɗum heɓe ɗum kaala heɓe ɗum kutora gueɗe mumen keewi haysi tawi on jamano gandal defte wonano ko heewi kono en jii kam goto foof hina andi mawɓe hen ɓe gandanɗani kamen ɓurno hande famɗu gandal defte kamen ɓurno noon ɗum kam goto foof no andi ɗum de wondo kamen kala koɓe mbaɗatno ɓe tegatno ɗum ko laaɓi ɗum noon he en ñaago yo musidɓe ñagan en Allah walla men ha kaynama ɗon ɗo pawno kosɗe mabɓe pawen ɗon kosɗe mabɓe ha mbawen wallodira tagore nde a jarama oɗo saaha joni ɗo ndungu ngu tolni ɗo Sébi min jeehi womon ko nokku gonɗo e nder leɗɗe gonɗo e baade ɗo ndungu ngu tolni hande ɗo so tawi ceerno Sy umminoma ina ñawya holleɗe ɓurɗa wawde yilade alhamdulillah e ceerno Diop kasmi ko en kaali ɗum en kalti ɗum laabi kewɗi so tawi ko ndungu hene waɗi lekki ki gandanɗani dendagal leɗɗe foof ko kin lekki alay saago kala lekki ki haɗa looto mbaddaki hen woni holki woni lekki mbiyete ko golloƴƴi golloki ki wiyete kin lekki so ndungu ari dendagal leydi lesdi ɗi foof ɗum resniriyat toon bagaseji maɓɓe ɗum ne kadi ko noon sifori so tawi ko ceeɗu kadi ne waɗi lekki ki gandanɗani en jii so ndungu ari leɗɗe foof biltata ha heddoyki woni caski goto foof hina andi caski so ndungu ari wiltata kam tan woni lekki ki ganduɗa so caski so ndungu ari ko yorat kos a yiyata hen kubol ɗum noon firtata ko ɗum ni woni ko ɗum firtata ɗum firta ko kin ki ƴogat kono si yeehi ha ndungu yawti jeyani kadi ki wiltat ha kala lekki ɓaadi ko ki wona biltoki ɗum noon ko gandanɗani ko so tawi joomum anda ɗum hina wawi gollude e leɗɗe kono gandal makko ne heddi a haali joni golloki walla ko gelloki ala geloki
e golloƴƴi wona gotum golloki holno kino way golloƴƴi ko ɗum lekki ki ganduɗa ki ɓurata won ko ɗo ndiyam futtitta ɗo ndiyam rewata kam andi ko catgol walla ko ilol ko ɗon ki ɓurata wonde kono anduɓe leɗɗe heɓe gandi heɓe paami moƴƴi ko kalmi ko so tawi ndungu ari kala lekki ki mbawɗa naftorde alay sago so tawi koki lotteki mi wiyani jarateki tawi ko lottateki alay sago mbaddaki hen kiyen ko mbatki guiye walla ki ala guiye ki ala guiye ki ala guiye ala ko mawnowi ha mawna no fewi walla ko mawnata towata heki tolnoto rek ko nen jaaɓi fotata ni no jaaɓi ni eyyi no jaaɓi fotata ko noon tan ki fotata ɓuuri heew kadi ko ɗum lekki ko ganduɗani sika Allah ko lekki ɓamtare lekki udditare lekki mawnuki sa yi neɗɗo wima mi lootima leɗɗe hami tampi mi yiyani tawat ko damal ngal wasi rewe kono lekki ala hen tan ɗo neɗɗo rewata so tawi koko anda waɗ ɗum utilisé so wona ma yi hoore mum ɓeydare so tawi kadi ko ɗum safrigo so tawi wonko safrato so tawi o laranama damal laɓgal so safrima inchallahu rabbi ma Allah waɗ hen tawfiq mbiɗa leɗɗe kewɗe molto koye makki walla leɗɗe kewɗe ina puɗa e saha makki joni noon so tawi neɗɗo ina ñeeyana kin lekki beele ko jeenta leɗɗe keddiɗe ko foof a yenatki walla ko gueɗal gol tan jeenata ala ɗum jiida ha joni jiida ɗum jiida ala ɗum wayino haɗa ƴetta ko jeyɗa kamo ƴettirde ko desnirɗa eyyi ko ganduɗa an moftani ɗum hoore ma e ko desnirɗa na gotum wona gotum ko ɗum woni différence o kono dal ganden ɗo ɗo ndungu o toɓri kam ni hina waɗi ɓe ganduɗani maɓe hen gartu par ce que hina waɗi anduɓe leɗɗe nder leydi he kono heɓe gandi lekki so ndungu toɓi so eeli ha mimi ndiyam hanti ɗon leɗɗe ɗe foof changeat gueɗe hen kewɗe wakloto eyyi so tawi hin golloƴƴi dal kala kaɗa golloro kam alay saago mbaddaki hen kala ko ɗum wawi wonde eyyi so tawi neɗɗo gollima golloki ala hen ne wawi golle mum mbasa yuɓɓude eyyi ɓuuri heew si gollima ɗum ndungu hay so tawi ma waɗ ijaba no wawi lelde no wawi joɗade hedde duuɓi on doro yitere ɗum noon hasmi wona ani waɗi hande aduna ono yaratni hande gueɗɗe foof ko urgence foti won goto fof kiñiɗo foof ko keñiɗo par ce que hande aduna o ko noon mo tolni kadi ko noon ɗum yahrata ko noon ɗum taki dal ganden ballodiren hen kala mo ganduɗa haɗa gollo e banggal leɗɗe ganda golloƴƴi alay saago dañaki kadi ɗaɓɓira kokko ɗaɓɓirte ɗaɓɓira kokko ɗaɓɓirte ne firtata haɗata kadi liɗɗe goɗɗe ɗe ɗaɓɓaraɗe kono kodi ko poti ɗaɓɓirte eyyi ɗum mbinomi nane beele sa makki haade kewɗena moolo hen ko ɗaɓɓirta ko heewat walla ala ko cuulɗa ko tan ɗaɓɓirta gueɗal gotal ngal ala ɗum sellata ɗum sella ala ɗum sellata alay saago ɗaɓɓiraki kin koki ɗaɓɓirte ko mofta ɗum jaa ɗaɓɓira goɗɗe kodi ko ɗaɓɓirte sa fewni lekki ma parɗa noon ɗaɓɓa e ki mbadda hen so tawi koko lotte eyyi kanke koko lekki jeewi walla koki lekki walla ayi wonata koɗo tuɗata ndiyam beele koye maayo walla koye seeno walla koye ɓaljol kewi wonde heki ɓuuri heew heɓ ɗa ganduɗa an lesdi ndi ne tiiɗa seeɗa lekki heki hay fuɗa e jeeri kono heki heewi kadi ɓuuri heew noon hande ɗoyɗa amen hay siɗi puɗi ɗon heewi koɗe cuuɗoto wona ɗa kala ɗi gonata par ce que yimɓe joni andi woɗɓe nanata leɗɗe tan yetti jooɓi en ɓe gara ɓe ñaaya lekki ɓe itta foof ha ɓe itta ɓe gentinaki ɗum hina taki leɗɗe kewɗe ɗe mbaɗi dispari ɗe natti ɗe tokima kono ko ɗum lekki ki gandanɗa ni mi sikkani kam makki gas ha ki natta yiye beele kanki ko bafere onon mbiyata koɓe ɗi ko ɗum tan liggorte bam leffi ɗi walla ko ɗaɗi ɗi holen ko wawi liggorede tabarakallah hekki ko mbimami ko tan ko gueeƴ ko neɗɗo ƴettiri ɗum foof sabi ko koɓe ɗi ne waɗi mbahlata ɓe ɗum eɓe gooɓa ɗum hino heewi ñawdarat ɓe ɗum ko wayino sukara en walla diabete en so tawi mbaddi hen goɗɗum kono so tawi ko ɗaɗɗi ko ɗin kefate walla ɓandu ndu ko kin hefate waɗa koki sooda so tawi ko danayal hina waɗi sodde ko waddate hen ko gawri suuna wonata e lamɗam e kosam ñalande alkhamis kadi wonata wona hande so tawi kadi ko ɗum gandal goɗgal pour ittude liggey walla ko way noon heki heewi soderede jaygol e jamdi ko ɗum ɓuuri heew jaygol e jamdi beele ko ƴulɓe neɗɗo nawata yeena walla huɓa ɗon jaygue walla ko holno jaygol kam sa nani koko sumata eyyi kono si suuƴi ɗum ko ƴulmere wonata kono jaygol ngol ɗum woni ko sumata ko alay saago codaki ɗum eyyi so tawi a ittat liggey walla kadi a waɗat défendre ɓanduma ha kala memɗoma tinnani kam ko waɗnoma ko ɗum arte e makko heki ɗum soode ceerno si haali joni mbiɗa ko heewi diwan moɗon beele ko ɗon tan ko ɓuuri heewde walla hoto ko ɓuuri heewde e sénégal heewi toon hikki kadi heewi 5 fuɗnague kono kadi hikki heewi wuuro wiyetego Ndukhura fulɓe ha jaaha banggal Sindia Ndukhura en Ndukhura Pullo ha Ndukhura fulɓe en fayi ñagal en yen tolde en yen gueƴen en ha jaaha banggal Sindia toon kadi heɗi toon keewi par ce que ɗum ko nokku heeɗe
so a yi leydi ndi no tagori ene ɗes teddude seeɗa ko ɗumeni beele ne heewi liggotoɓe annduɓe lekki ki sabu mi heewani nande inde lekki ki eyi no wawi taw andi kadi hene heewi taw heɓe hay gandi tawa ɓe mbasat innude lekki ki wasata tawa eɓe gandi tawa ɓe mbasat innude lekki ki aɗa andi ɗum kadi no wawi won eyyi ko noon taw ko suuɗade andi joom gande en kala neɗɗo andi no nokka no dañi ɗon wuuri suuɗa heddiɓe wasa saktude walla anda inde nde taw yiiɗa yo ande ha heewa eyyi gonga kono noon ala ko ustata so tawi koko nafatete ko gonga ala ko ustata aɗa wawi haali ɗum tan wona nafoore par ce que ɗo addi en ɗo ko yo en naftagore nde yo en ballodire mabɓe e ko ɗum gollotoɗen wona enen mbaɗi ɗum choisir ko Allah waɗi hen orienté ha mbawen wallodire maccuɓe Allah he ɗum wona kadi ko newi ɗum wona kadi ko ganduɗani koko nafoore mabɓe wonata eyyi ɗum tagui heewani hen ko cuuɗaten dal eyyi hayso tawi en kalata foof si en jiiɗi haalde foof ne en mbawa kono ko nafata ko ma heew hen ko ganduɗani ko may ɗum kala par ce que layanede lekki tan jaaha ɗaɓɓoyaki wona ɗum nafata par ce que lekki pour ɗaɓɓoya ɗum il faut ganda ɗum ganda hono ɗaɓɓirte hono waktu joomum ɗaɓɓa kama kadi sa yeehi holko jeyanta ɗum ɗum kalanmami wona tan noon no waɗi cefiɗi nawarta no waɗi hen cefol biyetegol sappetaki eyyi sappe badiane gaari jinni sappo kam Allah sappodi ceerno bonɗo sappo kam Allah sappo ɗum lamɗo bonɗo sappo kam Allah sappo ɗum gorko bonɗo sappo kam Allah sappo ɗum kala mbo sappataka Allah sappatako mi kala mbo sappimi Allah sappo ɗum sappo balɗe mum fuso hoore mum sakta ngani mum mawɓe kamto ɗum kurkali ngolu ɗum wal iyasu billahi ƴetti Diop haɗa yaafo hay ko gandal wayi noon ene mbawa wasde haal ɗum kono ɗum ko ɗum woni ko waddate so tawi a yaha haɗa ki sooda jamdi e jaygi ko noon kono so tawi kadi ko ɗum banggal udditare waɗi koɗo ndewretaki ne jogui ko yente goɗɗum wona ɗum ɗo eyyi waɗi kadi goɗɗum ceerno si yimɓe heeɓe no luurde gande men wonde leɗɗe men e condi yata e aaye yata e din l'islam an ko kalata ko foof a haalat hen Allah Allah sappo a haali inde Allah no heewi yimoɓe pekanɓe e sappotoɓe fof ne kaala hen inde Allah salali Mouhammad ɓe ko sallllahu alayhi wa sallam beele an aɗa gonɗini wonde lekki e condi ene yaada e qur'an o tawa wona bida ene yaada eko selli ceerno ɗum somi nani neɗɗo wi ɗum so neɗɗo wi ɗum yahdata ɗum mi sikkat gandal makko heddi saabu alquran o di joom men tabaraka wa taala wahyimba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bo wonno ko annore kono dembo woni annore mbo wawa continue noon e ɓerɗe heɓɓe bindimo kono kombo ko windira cosaan mum ko leɗɗe mi anda saɗa faami haala ko kombo ko windira cosaan makko ko leɗɗe ɗum taki toon ɗum hotata eyyi ɗum taki kala ko nafata ɗo tan ina foti wawde nafde to te sa rentini ɗum aɗa foti wawde dañde résultat moƴƴo so tawi ka ganduɗo eyyi so alquran ala ka ala hen Allah wi en wono nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin mi jippani alquran o hembo woni ka ñawdata gueɗe kewɗe gonɗe e nder mon mbo woni kadi jurum ndew wonande aduna o eyyi ɗum taki sike tawi haɗ ɗum andi aɗa andi no hutorta ɗum ne waɗi leɗɗe saɗi waddi alquran koko yaawi joni kalɗen ko lekki ki ndungu to banggue ceeɗune beele eki ñaawi walla ko ñaawitaki beele ko wiltata ceeɗu walla ko ndungu ko wiltata aha kay heki wilti ndungu kono ɓuuri heew ceeɗu si ari so yaha cet se lekki olat haki laaɓa ki olat woni ko biɗi janat kono ceeɗu o heki wurde ni ne leɗɗe gurdata kono ceeɗu si eeli ha ndungu silti hanti ko kamki tan a nattat ki rentinde ɗeya eyyi ko ndungu tan ke waɗa ɗum ɗon permettre min ñaaguma ceerno Ousmane Ba arino ɗo no haala mbew gandal koode min ñaaguimo o addi alluwal o holli bandiraɓe kanko sakkiɗo wadde yewtere bandiraɓe jeeɓi yewtere no feewi min ñaaguma ñande wonde hayso emin tawoyma e ladde mon nde beele aɗa wawi hollude min lekki ki walla beele so tawi beele ala caɗele ka cuuɗo ɗum mbaɗoɗe gueɗe sisi walla ala ala mukku ɗum ala probléme goto yi an a yi a ari toon a arti toon ɗum kay ala caɗele ma holle lekki ha jeeyaki inchallahu rabbi neni ɗum ala caɗele goto denɗi ki ɓuuri wawde hutorde ko condi ndi walla koɓi ɗi walla baaji ɗi en kallinano haalani haala condi makki eyyi so tawi ko lotgal ngal ko condi ndi ɓuuri hewde hutorede eyyi condi ndi no heewi ko ñawdata ena kadi ɓangta neɗɗo tigui so tawi a ɓaddi ɗum townaki ɓokki sodama townaki ɓokki kadi cooda ɗum ko foti ko soodede ina heewi ɓamtude neɗɗo machallah tabarakallahu kono ko ɓuuri ko hen heew foof dal ko ɓuuri ko gonɗo woni on gollata ɗum yo won ganduɗo leɗɗe andi neɗɗo kala ko gollata ina foti andude ɗum tarbino ɗum rewa kadi e damal he alquran wi en ka wa laysa al birra bi an tatal buyuta min zuhuriha walakinna al birra man ittaqa wa tal buyuta min abwabiha ɗum wona ma andare mi naata ɗo
tawa komi ƴeŋɗo walla ndiwi mi woni mandade ko so meɗɗo naata ɗo yomi rewa damal he ko kala ka haɗa hutoro dal ya rew ɗum ɗo rewete ɗo a jarama ceerno Sy yeeɓiyankoɓe Pindi TV gonɗen ko yewtere men gande men Fina Taba ceerno Sy haade hande kalten ko legɗe conɗi hol lekki ɓurki yawde lekki conɗi yaltata koye lekki poɗodirteɗo cuddiɗo poɗodirteɗo place walla poɗodirteɗo laamu walla ƴamowo to banggue politique hol lekki ko cikkuɗa hay sa haalan ko yadata hen ko cikkuɗa kiɗo kam aɗa wawi jofnata ɗum yimɓe machallah ɗum hene waɗi leɗɗe nayyi sa rentiniɗe so tawi a ɗaɓɓiri kodi ko poti ɗaɓɓirede ɗum ne yaawi aɗa ɓat laamu so tawi Allah hoddiri ɗum e mum goo eyyi idi hen foof ko townaki ɓokki eyyi ɗiɗi kelli eyyi kelli sa aɗa junniti ɗum ko lekki wonata ɗon kelli lekki eyyi sa junniti ɗum ko lekki woni ɗon kinki nawarat ko wonata 90 leɗɗe e jeeɗiɗi lekki kelli ki kam kelli ki heddi ko ɗon ko nawdi eyyi ko heddi ko ɗo ko lekki mbiteki combi eyyi ɗeɗo leɗɗe nayi ɓo yawde tabarakallah so tawi a waddiɗe a waɗiɗe gollirte ni waɗa koɗe mbadda ko tabarakallahu ɗum hene heewi naf eko woni kadi ko yawata hene kadi taka neɗɗo o hay si yeehi ha yalti aduna fami makko yejjittaki ko ɓamtorta rek inchallah eyyi ɗen leɗɗe ɗen holko jeenante eyyi goto mum foof waɗi koko yeynete jaw eyyi kono yeynede nde tan kadi yonani waɗi ko waktu mbo ɗaɓɓoyte kadi lortoro o waɗi kono lortorta ɗe eyyi lortoro o kadi waɗi kono lortorta ɗe eyyi leɗɗe kalɗaɗe beele ko conndi ndi ɓuri wawde hurtade walla ko baafe ɗe woni bamle fiɗi walla ha joni ko ɗaɗi ɗi condi ndi wonata condi ndi eyyi kamɓe foof ko condi ndi wonata ko condi ndi so en jeehi wallude lekki mbiteki townaki ɓokki kin ko ɗum lekki tedduki lekki ganduɗani ko ki foɗat rek ko dow lekki ki arat ha kaynama dow lekki ki fuɗa ɗon ki fuɗata mukko e lekki te kadi si ɓooyi kin lekki kiki fuɗi heki kin ki waɗata ki tokoto ki watta tawa no wuurto ko fata banggue goɗɗo eyyi joni beele on ngala sirlu bawɗo ñimnude lekki wasa yaade walla alay sago tan yaaha ɗum nini haaje yimɓe kutaraɓe leɗɗe anini haaje e mabɓe hina heewi gueɗe ɗe ganduɗani ko environnement he manam alam o anini haaje nini yimɓe mbayi hina heewi ko ganduɗani koko yimɓe lorata leɗɗe ɗum tagata leɗɗe toko eyyi kono so tawi yimɓe eɓe guurde e leɗɗe no ɓe poti wurdude tan leɗɗe toujours ɓesdoto kono ustatako kono yiyata hande wona yette Ndiaye walla Diop hara yaafo ɓe jaaha ɓe ñaayoye lekki tawa ɓe ganda hen hay batte ɓe gara ɓe itta lekki ki ha laaɓa ɗum hene heewi hay si nafima hande ma lorma jangga eyyi to banggue maayo awoɓe no goɗo lawƴude bame e nder ndiyam ƴettude leeso waldugo lawƴa e nder ndiyam e ko nandi hen leɗɗe kalɗa joni ɗe holko ɗi ɓuri wawde woɗade ɗe leɗɗe ɗe goƴƴi tan ko wasde ɗe loota sa lootima ɗe tabarakallahu wasde ɗe heeb ko ɗum tan woni erreur heɗe kono sa heeɓiɗi kam tabarakallah so tawi kadi joomum no nunɗi alhamdulillah no waɗi kadi ayaji alquran no wadde hen eyyi ene heewi wa rafanahu makanan aliyan wa kalimatullahi al ulya ɗum foof nani hen waɗa lim mbo ɗum waɗate wadde hen koko yaawi e rokkirde laamu inchallah kono kam e kono kam wiyetake gaynako waɗe less hen walla neɗɗo ari feeli hen waɗi naggam ɗe jiiɗa naggam walla jiiɗa naggam o kono ɓuuri heew foof andi leɗɗe foof ɓuuri heew sino fuɗa ɗo fuɗata ɗo no watta kono wuro ngon walla nokku on no wonri ɗe leɗɗe ɗe mbimami ɗo kala ɗe jiiɗaɗe ma ɗon yi jawdi oronde jawdi orori nani ɗon kelli mi haalaninomo wona go'o wona ɗiɗi keeleli hellanam jawdi e jamanu alali alanam jawdi e jamanu doguti dukkanam jawdi e jamanu joɗi ñomorna baade ɗi jawranam maccere mbo dañi yomi dañ mbo dañani yomi dañ mi rokka mbo jogaki kelli ko lekki aynaɓe ɗe jiiɗaki foof ma ɗon yi aynaɓe ɗum kam ko min wima noon yetti Diop no mbawɗa yaa foof noon ceerno Sy gartan joni e banggue Diatty diwan moon anda Diatty ne jaaɗen toon nde mawɓe waɗoɓe ko fate Diatty beele aɗa janggi ɗum kadi beele aɗa hutoro ɗum eyyi Diatty a fuɗɗima kam joni min puɗɗimalde hen aɗa andi hande liggataɗo leɗɗe par ce que lekki alay saago mocce lekki sa gara tan mbeɗa noon neɗɗo si tawi wonko tawi ɓandu makko hene wawi leel jaggu a moccatki kadi aɗa sa ɗaɓɓoyiki kadi a jatotoki
pour jattoɗaki ɗum takate so tawi kini likkiki ɗaɓɓoyɗaka heki waɗi heki hoɗa par ce que leɗɗe ne fof na hoɗa hen barakoñ no koɗa hen wol iyasu billah jinneji kadi no hoɗa hen so tawi wonko huuɗi ɗon garɗa tan beɗɗa neɗɗo ɗum ne wawi wonto ñabbo e nder makko walla an ɗaɓɓoyɗo o hay ɗum wona caɗele e ma ƴetta lekki ɗe gaddando ka neɗɗo tawa moccani ɗum ina wawi adda neɗɗo afi aɗa andi ko nawata ko dokka lekki ki cooda ɗum ko pour ha mbawa dañ ijaba eyyo kono hono mbaɗata ha lekki si waɗi lor wonata ko lori on ko ɗum woni liggey o joom eyyi ɗum koko jattate koko ɗumente ko ɗum gueɗe kewɗe ɗe gandanɗani ɗo ma bisimillahi farandin baba ndin nasara ndin hene hen heewi gueɗe dal mi wawa ɗo haalde foof wono tabarakallah walla moftat no mukku walla ko ta o tan Diop wono enen tabarakallah hay si en mbanno kala ngol pinɗen layen temedere ceefi haɗatamo en keddor e noon Moussa Ousmane Dombo waɗata alhamdulillah namdi momo ñanden mbi beelala ko bonnanimo saabu won wiyoɓe omo bonna gandal o wi koko ɓeydimo ɗum ustanimo ko gonga ɓeydimo e dañal ɓeydimo e foof ustanimo a ceerno Sine min jeeyi cuuɗi moɗon hedde diwan Sébi na heewi fulɓe hewani jangguinde ɓiɓɓe rewɓe kono toon ne waɗi mawɓe oɗon jogui rewɓe kadi ko jangguɓe ne kuuto gandal ha joni beele onon on goɗaki jangguinde debbo walla on goɗaki jangguinde mo dañan duuɓi 40 eyyi ko ɗum noon ɓuuri hen heew andi hino waɗi gandal so tawi a jangganigal debbo tawi siwa moftude duuɓi 40 ne wawi wonde caɗele e makko omo wawi heɗum wawi teeru ɗum par ce que ne waɗi ceefi hene wuuli omo wawi moftude ɗum hakkanan pour o daña ɓesgu ko caɗele wonata walla pour o daña joom galle ɓe ɓooyda ko caɗele wonata ɗum tagi ɓuuri heew foof alay saago o daña 40 duuɓi ɗum ma ɗum won balluru mawɗo e makko to banggue rewɓe hewani hayso mawɓe rewɓe ni jiimi mi yiiɗa mawɓe rewɓe kono no kuuto gandal ha joni tabarakallah ɗon a yii ɗon kadi mawɓe ne waɗi mawɓe dañi ɗon tabarakallah temedere duuɓi rewɗi alhamdulillah en ñaago yallo Allah jokku kadi bawɗe tawno mawɗo koko yewti eyyi mawɗo koko yewti kadi mawɗo ko ɗum Allah tan mawni wadde so mawɗo wiyama mawɗo ko Allah ɓurni ɗum wutte makko eyyi ko ɗum taki tabarakallahu en ñagonoɓe yallo Allah ɓoyɓe accu gueece mabɓe kono ganden dal gandal ngal ko terata ngal ko tigui tigui woni hen ko gueɗe ɗiɗi nunɗude e yidde jomum o jiɗɗo yo yiɗ wasa yiɗ kena kadi wona ko nunɗi eyyi inchallah ɗum si en ɗum mbaɗi rek gandal fina tawa ma won ko ñiiɓi kadi ma won ko ɓeydoto nafde a jaama ceerno Sy e ngal ɗo daawal ne heedi daawal cekkital e kono hade men yaltude ngal ɗo daawal mi teskima ɗo koɗɗon ɗo gese ne cawdi on ha heewi joom gese en ɓe gona weldoɓe e aynaɓe joom gese ne keewi luudude koddigal mum ne heewi sattude onon sati on ko gese sati on ko leƴƴi lohotoɗi sati on ko leƴƴi goɗɗi holno gurɗon e mabɓe beele ko masa pamudal ceelagal fitinala hakkude moon walla wonko nden ɗon ko ganduɗa eɓe kuldi on ɗum eyyi alhamdulillah ko kalɗa ko foof ɗum hina woni masla o nani hen heɓe ndeno amen banggue minen kadi mi en ndenoɓe banggue ko noon tan hol banggue ndenoɗon minen mi en ndenoɓe toujours toñdeɓe kono kamedde eɓe ndeno par ce que eɓe gandi ɗoɓe goni ɗon hande ko ɗon jawdi ndi o ratno eyyi min gondi mabɓe maslaha saabu kala ko yalti ɗon koko si tawi ko ɗum jamde eɓe jaltina ɗum hay so tawi ɓe jeeyat ɗum ɓe jeeya ɗum aynaɓeɓe ɗum kadi alhamdulillahi en hen jetta Allah par ce que ceeɗu goto foof ene andi jawdi ndi heni famɗo doole eyyi tabarakallah mboɗo heewide région Diourbel e région mo ganduɗa hande ko Saint-Louis ha tengte département Dagana e ɗon no ganduɗa ko diwan Mbacké ɗo e nokkuji mbaɗ noon no keewi caɗele hakkude remoɓe aynaɓe ñande fof ko felli ñande fof fulɓe duppama ñande fof ko otoji men bonnama ñande fof ko jawdi hersama beele ko wasde joguitade ko joguitono nden ko welsinde ɗum ha laaɓa saabi fulɓe jaawe walla ne koyna hen saji eyyi no waɗi hen banggue goto no waɗi hen andi mawɓe idana ɓe mbiya neɗɗo wiyatami toñata kono ɓe wonano yiɗɓe toñata e département Thiès région Thiès o ene jayɗo nokkuji mbiyanmi ɗi mais gonga mbeɗa faami ɗum ko kalɗa par ce que minen noon min koɗri kono ko ɓuuri ko hen nunɗo woni gandal hay si tawi andi neɗɗo aɗa wawi muccude so tawi a toñani kadi ene taka sa waɗi neɗɗo diga ɗum nanga ɗum kono so tawi kam ko an toñi ɗum hene heewi hay sa waɗi so tawi ma nangu ɗum ne wonata ko usti ɗum ko ɓuuri ko hen dal woni par ce que haɗa saɗa laara jomin guese ɗe e jomin jawdi ndi kamen koddi kono alay saago chaque jour heɓe mbaɗa feere moƴƴere gari hakkude mabɓe par ce que o joom guesa ba joom jawdi ndi acci ɗum ɗo kono joom jawdi ndi ne joom guesa ba acci ɗum ɗo
sa yehi ha jilluɗa ɗon ma andu joom gesa mba wonɗo tolnoyto sohlat jawdi joom jawdi ndi ni wonɗo solnoto sohlayat gesa sohlayat manam ko yaltata ko gesa o yani firti koko aynete ko alay saago sohla ɗum hay tawi ko banggue goɗɗo ɗum taki dal ɓe mbaɗa feere ha ɗum moƴƴo ngari ko ɗum ɓuuri hina heewi histoire ji ɗi ganduɗa surtout hande si en binni aynaɓe ɓuuri hen heew ko fulɓe hay tawi serraɓe nani hen seɗɓe kadi jolof ina ayna kono fulɓe sa hen inni hande si wi gaynaka fetlama tan fulɓe jiyata kone ɓeni pamɗinno doole te ɗum he ɗum wawi dillin fitna so waɗi ɗum musidɓe men ɓen e ganduɗa kamen jogui guese ɗe heeɓe nden to kala 5 heeɓe kadi paama adina par ce que neɗɗo o cikkumi neɗɗo omo ganduɗa ne mboni liggey makko o ƴettani hen intention bonnude eyyi haysi tawi joom jawdi e joom sukaɓe kam alay saago toujours hombo yafno eyyi denɗe jaama saaha o woɗɗoyi e wiide Djiby Dieng kono gatten dawal cekkital to banggue henɗo hande darogol politique ina mawni e Afrique ne mawni aduna hen ha tengte Sénégal hande leydi ndi ina dilli walla ɓuyno ɗo dillude kono kadi faya koye toɓɓe ɗo e lebbi 5 walla 6 so Allah lamɗo jaaɓi eɗen gandi wonɓe ganduɗa nan jaggano udda waylo nana hakkude opposition e parti au pouvoir parti pouvoir ɗen jogui caɗele e koye mumen opposition jogui caɗele e koye mumen so fitinaji baɗi ni mbaɗi ƴiƴam poɗɗam ni huufi jeyli baɗi ne kuɓɓa onon kono anduɓe hol darde mon hen hol fodde mon hen eyyi andi ko idi hen foof woni ko mi wimo ɗo yetti Diop en jeewitina hen yimɓe goto e mabɓe foof yo artir hakkille makko anda si foof gasi ko enen jiidi leydi ndi kadi enen foof ko en neɗɗo goto neɗɗo o wawa arde mukko te Allah ardinani ɗum te si tawi gardiɗo ko bonɗo ha foof en mbi ko bonɗo yoɓe jaɓne wadde ko ɓuuri ko heewa ndin leydi ɓe moƴƴani par ce que Allah wi ko yimɓe foof lamɗo omo ɓe mbaɗi mérite mbeɗatmiɓe neɗɗo fof nelte koye hono mumen e won mum tan alay saago so waɗi ɗum wadde pamen ganden so tawi kadi ko moƴƴo alhamdulillah jetten Allah ganden ne wadde yimɓe moƴƴuɓe heeɓe ɗo ha joni majorité o koɓe moƴƴuɓe eyyi so waɗi ɗum ɗum kalatmi hen so heddi noon banggal woɗɓe ɓe gandanɗani koɓe uddaɓe en ñaganoɓe yalla yo Allah yaltinɓe toon saabu kaso koko muusi ndiga enne yiɗɗum goto eyyi hina wawi taw ɗon ko ɗum nattu tan nattu kam noon ala n ardata kono hen en ñaago yalla yo Allah yaltinɓe toon si hedditima noon duppoɓe leydi e gueɗe mbaɗe noon goto foof haɗa jogui ko ganduɗa ko yiiɗa yo ɗum duppi eyyi goto foof artira hakkille makko ganden kadi foof gasat leydi ndi ko enen denti ɗum goto foof foti darade darde pewnande leydi ko ɗum dal wondo ko meɗa haala e on banggue so tawi aɗa jogui wasiya walla sadak poɗɗo yaltinede itta fitina walla duwawu ko dokkata bandiraɓe saabu gandi yimɓe ɗo ko ha toɓeɗe jawta kala garɗo bisma ɗo min ñaago ɗum sono jogui ko sadak jaltinteɗo walla duwawu batteɗo Allah itta fitinaji ɗi ɗum mbeɗa andi kam coow politique kam goto foof ina andi politique wondi koye coow mi yiiɗa haalde ɗum mi meeɗi haalde ɗum ɗo mi wi on gaynowo o nayyi si foti ittugol asak foti ko naggue ittata gaynowo o baali kadi noon wal iyasu billah hayso tawi ɓe jiiɗa ɗum kamen poɗodirat ɓe yimɓe ne ko noon tan ɗum tagui goto foof watta hoore mum hakkille kono ko ɓuuri ko hen dal woni joom galle foof so wawi ɗum lewru darino foof so famɗi ha famɗi yo yaltinat saseji 24 ndiyam 24 sase ndiyam eyyi lewru hen foof ɗi buujoyi ɗi walla ɗi buu sappo ɗi ɗi wo hen foof moƴƴi yo won tan saseji ndiyam 24 eyyi so tawi kadi ombo wawi wadde ko ɓuuri ɗum hena moƴƴi eyyi o enniyo hen kadi Allah okku ɗum jaam okka leydi mum jaam okka ɓeydi ɓesgu mum jaam joom galle foof lew foof waɗa 24 saseji ndiyam sase o yaltini ndiyam ɗum kadi o weeɗa ɗum cohluɓe ɗum kala mbawɗo kadi wallidde yimɓe ɓe daña ndiyam ko wayno asde buyɗe walla ko wayi noon ɗum kadi ko ɗum nafoore mawde no walla hen eyyi mi hena walla ko moƴƴi kono ko idi hen foof dal goto foof sibi darade ceerno Diop yomi jaggune omo darodmi ko min dari ɗon par ce que ko bani adama na am innodiri en jaam so en mbaɗi ɗum rek mbeɗa sikki inchallahu rabbi ɗo ɗo tolniɗen ma en jaaha jalten ɗo a jaama ceerno Sy hakkude onon golloɓe ɓe e gollanteɓe ɓe saaha golloɓe ne mbiya min neldi ceerno Sy walla ceerno Diop hunde mi wonki hebde komin kalduno ko joni somi noddimo mi heɓatamo saaha mbiyon mi tottino Samba walla Demba Lekki ne fonno jokkitandemi haajum humtima jokkitananimi ko kalta ɗon ɗum hino muusi koko muusi saabu goto foof ina andi ɗaminade hunde walla yakar koko nisi te liggotoɓe gonɓe caggal leydi walla gonɓe nder leydi dañal koko fuuɗe ɓernde kam ɗum e ɓesgu poti
so neɗɗo itti ɗum jogii hoolaare e ɗaminaare e nelduma hay sika mbuuɗo mbeɗa sikki sinno ko sago ma o dañana sohleri eyi kono noon sinno ko sago ma o dañana sohleri kono a waɗat effort mbaɗa ko so tawi ko lekki poɗɗa neldude ɗum sabi Allah lekki ki ndewnaaki ɗo ki foti rewde haa yawo heɓa eyi so tawi a waɗi ɗum jan ma wacci so tawi a waɗani ɗum noon ɗum ko ɗum jamfu en wal iyasu billahi en ndentino ɗum dendagal musidɓe en ñaago kadi ɓe gollodirten ɓe alhamdulillah feccere maɓɓe ɓeni jetta Allah ko moƴƴi hay so tawi 100% ndigi mbawɗo ɗum dañ kono hen jetta Allah ko moƴƴi ɓuuri he foof kala mo gollodirɗen hombo yiya nde tawno minen ijaba hono neɗɗo waɗata hakkenama so lootima lekki ki wona nafa ɗum min idi janggo eyyi hen jetta Allah ko moƴƴi hen ñaago kala ɗo musidɓe wawi wonde nder leydi caggal leydi yo Allah waɗanɓe jaam a jarama noon ko ɗum jogonomi namnadema hakkude ma e almuɓe ma oɗon jeeɓa Ayaw Pindi TV gande men Fina Tawa kaɓirɗe ko Djiby Dieng e Ali Fall ceerno Sy mo diwan Sébi wonno koɗo meɗen ko ɗo katten ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi